الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعل الإسلام دينا وأمنا وسعادة ونجاة يوم القيامة وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطلب مرضاته يقول الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون عباد الله الصلاة قرة عيون الموحدين وراحة نفوس المؤمنين وأن الصلاة تكون راحة لنفوسنا وربيع قلوبنا بتحقيق المراتب الأربعة إن أتي الله عز وجل إن ترى مولا هياك جمن ويعفن الذنوب جمن إن ترى الله عز وجل رينا من شر نفس من إكلم لكول من مولا هنتي ولا مجن ومولا هنتين مولا هو عز وجل مجن ولا هنتي ومولا رينا بمجن إبو إن سيري ولا جسر بيكم وسنا الله عز وجل قوت ولا كوت دعوة دي والماكو والإسلام رود دينا تنمك دينا بلدم دنيا بلاخرة إكسنا من درنغل en sidi annabi jama ko muhammad sallallahu alaihi wasallam dum jiyaado mako dum nilaado mako dum suftaado mako atakle mako allah sallallahu alaihi wasallam muhammad e do'aado mako e sahabo en mako e tokki be lawal annabi jo be ngode nga haa en dergal baawron dirabe bi wasa horan be mon par hulugo allah azza wa jal gam hulugo allah azza wa jal wala bi adama jo nana be dum juna mako be lasara mako allah bangi dum yaw nuddin be allah huli allah azza wa jal e kala nafsi bi adama jo pat lara dum wada ni jango mako kuli allah azza wa jalla ngam allah do wonudo kala ko huwata pat jabi allah julde do kayron bi adama nanirta bellum ha duniya do mu'minen to urko belli be ha yasi do be nasa julde mabbe be itta mettam be ran be sunoji je won je be nanano be heba foftudo be julde mai do derabe dilatan def inana bellum mare de hokkan men gabgo duniya be lakhira de hokkan men foftudo be de itare to enini ku jenai timmidi ha julde mai daraja arande ha وجوب المحافظه على الصلوات الخمس جماعه في بيوت الله واجب قوم ادم جو اين جوله ماكو جيب قد جوله ها سودي الله عز وجل انما برن ماكو جونغيتا بي سودي الله عز وجل بنما جولد صبحا دردابه انتو ديسان دو ويا جولد صبحا بور صدغو ورغو هامو امين حمد حدو النبي صلى الله عليه وسلم هولي من جولد جبوتا ساتو غو نافيك بي الارتاده جولد صبحا بي جولد اشاي النبي صلى الله عليه وسلم يقول تو بياني نو بياني نمبر جار جوني ها يو جولد صبحا biya go julde ishaay be ko desere sere yaadama ju yahno dirabe ju ya go julde subaha en nakanyune wolwata hande amma de cham makanyun arande kam bi adama ju anda dole mako o julde do wakati mako ju para julde juuta dirabe bi adama to julde ha subaro o do hare nal jawmira subhanahu wa taala habe ta daga to julde subaro hanya leena wala ko tawtamo en mo to julde subaha be ishaay julde be okkam barja barato wali nafu go jemmare mako de fumare dirabe martabatu ko tokkata bi adamajo o anda ko o julata o anda no be julirta o timmina farilaje be rufnuji be sunnaji o anda no anda be juliri annabi sallallahu alaihi wasallam kamara tumuni usalli martaba tataba almubadaratu wattabtiru ilaiha bi adamajo yawuda na julde mai to onani be setindo wala ku gal fere hatta mai go julude sinatu lati larun junta kalarun fi wala no yara julude do kajam amma to ni na setinango kanyene wolwata de maudumen bi adamajo to onani setinango do non anda dabbitrimu o wenda ka abe darnay luti mintu jabe darna luti mintu je habe darna luti mintu kaza mi kaza de bidani ko ya ha malabu aka e taba darnay wore wala kota en bi fuda ngiuta sada fay enon martaba naya bay tammi wol go inshallah asabere warore al khushu wa hudurul qalb bi adama jo julando o jula berne ma ko yankini kad aflal mu'minun alladhina fi salatin khashun mu'minin tina ke moyen kam be yankina ha julde mabbe kayon to e tammi wol go hande mawdu men hado en wir wolan hala kularani yawdan boya julde to ni julde ma onama dirabe hadiseji jur ayaje qur'anu jur wal sunni julbe allah be wada dalo dalo ha kude bode allah wa saru ila maghfirati min rabbikum dalo tire ha he go yafo daga ha jawmirawo mon allah fasabiqul khairat wada dalo dalo ha war go khairuji e ha he go khairuji allah sibu mun allah yusaru fil khairat be wada dalo dalo ha khairuji dirabe ko buri mawnu go khairuji bi adama wada dalo dalo ha majum al hudur ila al masajid li ada'i salat wato yaldirgo wara haju nurde juula
dirabe do dum mawni dum hujja on sembirka bi adamajo toni ni anani to onan setinago wala ko mare sew ya julude andu to do mawni ni julde ha bernde mako andu to bo alla do mawni ha bernde mako andu to aqida mako do laabi o andi boko o julata o andi ko woni julde andu to bernde mako do jongiti be suudi Allahu azza wa jal enon bo andu to kanko do fahin o hosan umro jawmirawo mako o burna do kala umro re ko mo jodo duniya ko dirabe enon bo holla ma fahin kanko do to Allah umri hunde gida nafsu mako be duniya mako par warata fadda mu hada wadu hunde men bana allabi sifa mu'minin fi buyutin azina Allah wa turfa wa zkara fiha ismu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulihim tijaratun wala bain azikrillahi wa iqami salah wa itai zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi qulubu wal absar allabi julbedo kambere beron hasudi Allah di Allah mai jungi suudi mai do Allah jungi ha maji do suudi mai do ni nibe julude Allah sey di nibe di bangte nga hisna be nange be dume be yere Allah bi suudi Allah mai do indi Allah inne ha maji suudi Allah mai eno non be senna Allah suudi Allah fajira be kikide dum mo en julata fajira be kikide mai rijalun la tulim tijaratun wala bana zikrillah dum worbe on kamere firuma be suglata be acca julugo so guma be suglata be ha acca julugo wa iqami salat siftorgo Allah be julugo do wala ko acca tabe hada tabe ne ka holli men goddo tirim do kanko wala ko suglata mo acca julde mako wacca dina mako annabi sallallahu alaihi wasallam sonni sahabo mako o sonni ummatore mako himbe dawa law tonani wakati julugo ya wakati jimay wari abu bukhari be muslim nabi hurairah radhiyallahu an annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul law ya'lamu an-nasu ma fi nida wa safi al-awwal thumma lam yajidu ila yasaim wa la ila sahamu wa law ya'lamu ma fi tahjir la sabaqu ilayhi annabi sallallahu alaihi wasallam ce be annadun barjari ko wona ta setinago be saful arandewol wato saful arandewol kan gol burji margo barjari to be annadun barjari mai wala jina ka wala jabari fere solution wala be wadi sinda kam be pat be yidi saful arandewol mai daga sai be wada guru fere tira so moy on inde mo woni heba ta saful arandewol to be annu bani fu be ranno to be andina bo ya go dawa wala julurde mai arta himbe pat barjari mai do be wada dadal ha majum de ka holli men urna pat andam barjari dawgo wara julurde lawdo barjari mai annawa bi bi atajir ko meti atajir wato dawgo ya julurde ayu salatin kana julde ko neere na jumbartan na zuratan na mangaribatan na kaza kaza tan de dabi han famna mon kam bane ne jamu masala non himbe jabi sa julurde daro daro ko mo yawata ga heba andi bar jamu to ene jamu wala julde mai de yori ngam subhanallah de dabe julbe to ne ne taskiti faidaji dewan go julurde en faman moje jawmirawo subhanahu wa ta'ala jeema ko saliyen je warata jaba yonanu mako be dawana julde go bo be do yawda ta go do fer darabe derda be do der barjaren wolwata bote je war go dawa wara ha julurde sunan setina go do aran mai kam al mubakkar an mubakkar li sala yakunu jalla fi salati muntazir salat to go do nan setina go wari o dawi lawla o yawi lawla wari ha julurde o arti be pat o do der julde fannu o mutai der julurde do mai go ne o wari masa wandi be juna julurde mai do jamdi gotel o wari daga mbiti bereta julurde daga yaka be ndam o do jula on do jula on hayo tugo be jula ko jula mako o jula mako mo to so tay babal mako malaika ne wadana mo doa alla yaf mala endu mo fanno do han kure mako so tay aye o kam o burtina o fota be mo sakiti do garde beli manna dida bol mai en mi malaika ne wadana mo doa o tura alla yafamo derda be malaika wadata do allahumma ighfir lahu warham allam yafu jiyadu ma wayne do allam endu mo be indema tata bol mai bi adamajo waro julurde lawdo berde ma ko limado wondi be julurde be suudi Allahu azza wa jal o wona der himbe jeedi do be Allah do wona sado wudi les alashi yende do wudi wala sado wudi Allah ngadi me waraji no kalbu mu Allah ko bi masajid berde ma ko jungi be julurde to nani Allah akbar Allah akbar be setini julurde do juta ma do wiyato mi dilli daga do funa bi adamajo banama o do mari sungullaji ma ko banama kanko mo nyaama o yalana o semnan o bornan o holtan amma o do bura ma ha Allahu azza wa jal an bo ne bi bani ko a la den artem ka ma do me wala mo artata mi ko julurde en non der dabe hebu go ma heba do di Allah yande tangalo hulno ro ana do ha do di Allah yande bo wala do di sey do di Allah do dew go ma ya julurde ta awari do to julurde awari julurde bayda vurtu go fayin der dabe en non ne bo ma o se wati o heban sunna je dew go ya julurde do o ya sunna nabi sallallahu alaihi wasallam to ran julurde ya be de itare na bane fe do gana non wala Allahu bartura o habbi lo ka anda dum takbir su ramon o habbirina ko je yago nanga ko pina anda iri be pa julai irin do pat goddo waran daga lawdo o hisan irin do pat der dabe en non o foti bo kanko do heban hunde fere ko hebata o waran o janga qur'an o wada zikriji mako ngabo kati do fesori mo
ena no boy massa ful arande won ena no boy ande jumbaro barisan imam kanyo no buri bar gombar jari barisa imam ande jumbare kanyo be ma ande jumbaro to imam do ko godo do wada hala do yotade bandira mako malla bodo fija te fur mako to ayi mo ansit hedo tuli man accu wodeni annabi jobali bo fulal accu dum accu munde wanda daraja khutba to fada he bandum kanko he bata ena no bobi yada ma to wala lawdo he ban onafa annabi sallallahu alaihi wasallam wodi mi to godo juro tata o juro se onafa daraji onafa mai hakkuni se na go be dana go do yake Allah jabata du'a o wada du'a je mako enan bo hewo tan habbilango amin go be imam enan bo yake imam wiata wala dhalin amin annabi je imam wi amin do wi amin ngato ko ma foto tipe malaika do wi amin Allah ya fante kala zunuba jima enan non yawdin go wala julde daga law dum hokkan bi adama jo khushu yankinare wato to go do ummi de julde ka onase julde non numoji mako do hebbini ko je duniya amma te wala jori minti sa promises no gas osi wuti o jenge qur'an mako yakay ba julugo dem kanko be hore mako onan nata be mo wali nasjunta berde mabbe fere fere ngawdo ka berde mako wali nasugo julugo o jangi o wali nafidare mako didi o jenge qur'an mako o wali zikriji mako o do wondi be allah mako tabi allah baro allah man burta mono gaberde mako ataba julde mako fere fere an be hore ma jarubu awara bani minti chapana ji bako be julado adon de julurde adon rewa allah wa azza wa jalla ma be nyalde godde fere ba nasidi be liman malla bo asabi ayibi darde hore la djuddima may an be hore matade fere fere de do kadum sa walla la saata be wulobe allah be warobe ha julurde daga law enon non derabe julobe to en laari salaf na sale kambe kambe fami ayaji allah do be fami hadise je annabi sallallahu alaihi wasallam be fami be ndaloji may be waddi min halaji julko hollata bi adama juhani yaktabe إلا راجل نهاتم رضي الله عنه سابج النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما قيمة الصلاة منذ أسلمت إلا وأنا على وضوء أي والله دعند وسلمي أمي لا يبتسجنا ولا نقرأ دعند وسلمي أنا دائما للإسلام لا وسلمي دعند وسلمي أي ما دعند ما أمي لا يدخل سجنا وقت جولك ولا نقرأ كل موتاس كنا وتاس كين بلال أي النبي صلى الله عليه وسلم بلال من سجنا ببيع الجنة الجنة جو Allah mi senda mana su ajana mi ku gal ngari ado wadangal mi anda setina kam o wi annabi sallallahu alaihi wasallam man taqadu illa tawaddatu wa ma tawaddatu illa waraitu anna alayya raqatain o wi annabi ku jiri mi ayni min medena ngara ma firta sinami ya wallahu law minanga mi sey sa bena kada min medena mo minanga ngara sinami na fa darredi ba wa ngara da katay albudu de sunna jige jita di amen to ko nangina ngara non de sunna o na fa darredi ko ne nan ko bi barjadi ko don o dadi himbe fere mi kan ko annabi sey mo bi aljanna dirabe sayyid al-musayyib o wiji bi chapanati ma zalal muazzin musa 30 sana illa wa ana fi mazid o mele la dan arta mudu bi chapanati la dan mele arta mudu de na la dan on setina wala arande jo jubi ne chapanati tati o wiji an al-ama sha no kana qariban min 70 sana lam tafutu takbiratu al-ula a ama sha mona tara mudu bojo tirim de do be wiji bi chapanati jeri di habirango an menengo mele da mudu de dirabe himbe on kambe do rijalu sadaqu ma ahadullah alayh faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir kambe be gomdi bi allah wa zajal be islam o dinalo nonnon may be gomdi himbe fere foti bi allah mabbi alhamdulillah allah nasu bi aljanna wa minhum man yantazir ene bo hanen yettabe ene fu gabe ene fu bi adama to maydo bana mako tirmenam be yama wayne ka wurpat asni bana mako wala hakulul allah bana mako wala hakaza dirabe المحدث السيغا بشر بن الحسن بيدويا مؤسفي عندما كو بيسوم مؤسفي دمي سفيو دو باي كو سفول اران دو ميدا درامو هاي مي وارتي مودمي مسفول اران سفول اران ديجو درتام كان كو دو كان ينز مسفول اول في مسجد بس 50 سنه دي تشبان ديجو ها بصرا ها عراق دو او ميدا جولو دو سفول اران درامو ها بيرتي مودمي سفول اران دو جو نتام ولا كو ياليمو تو ابي كو دو بانيان دو كايدو كابانا ريانا من ميرا جولو تشون كانا بيان ريانا sheda mara mabala bi khairfat min tum mara jula julute mi jodam janga quran wala hadu riya mi kam jangata sheda mabila bi khairfat hande be ndime beria ibrahim maimun onon himbe hadith kan ko do ku gal ma ko do kan ko tapata pawne robe do or be kangere be chartido kan yo tapata be to banti marto ma ka o tapo ani allahu akbar onon nata marto ma jodume do ko tapata pat o biye daga allah buri mon ko dum medum ngati de do ka timmay hakura allah kam o acci onon nata marto ma anda be do aljanna yidina to awri bani e makka ya kenani kan be na daraja cede anda daraja ko mi amadi to duni cede beli duniya wadi ni kambe futi na madino welani be derda be do mi yecci e wadi pamarum ga holla men himbe no be aynidi dina mabbe
no be ni julde mabbe wala ko wada rabbi sima wada de joy hanyala ma resina julde wala ko tin mi ala akhira bana julde arande ko jamta nabbi ala ma ju hala akhira julde mako illa rayna ni woni derabe ayya himbe on jula dale tebe tata li mobbe be gudan ngona be der julurde yake fere to abare joni gobo himbe je wara jawara deuxième tour troisième tour quatrième tour cinquième tour kambe bu anda baran to ko misako joy malla bu fere jeetati ya de fere jodi ado himbe je wara juli jamaa jamaa ba wasira himbe fere fere gudno jeta tin do julur de ayna hum min haula no be woni ta kambe be dina mabbe derda be acama hujjani me be wi amakai sungulaji duudi masin hujjani mai champudi masin di wala de sata hakki ko do mar hakki to godo dani mallabo e jiti annabi sallallahu alaihi wasallam izana ma'akum awnesa manesa salatan awna mana fa kafara salisa iza zakara la kafara ta illa zalik to godo dani on wakati dalimo mallabo e jiti julai annabi jokke furga makko ya walawla o jula do kana jam godo e jiti mallabo dani kanjima fudan godo fusede kon la tay sababu wala sababu ji goto fina parsalora mo finai iri mo don be wetaji be jaway ko julde men derda be to laari julde ha men do julde do goddo accani ngam sababu e pamare sababu e na fata sam godo wi'a makai mi de connecti do mi de connecti mi di mi yewti be goddo malabu am yewti be goddo appel mai dum important bi me ha kai kai wani mi de yewti da mi fota mi darna a mi li wayne a malabu dum medume malabu ko ene vitamin de nyama malabu ni wallahi wala be ta julde godo fere ko mi yewi operation ha banki an wata operation mai jema operation jema banki do ci be julurde awawata malabo he dibe jururde awawata adarna operation ma wara malabo ata wara mai sotare kwata amma sam operation ka kan ko ala godon vip o do sukli masin o fotay kan ko o darna operation ma ko o fotay o darna kugal ma ko kazawal julde julde bone dadi juldo julde kadara juldo ina salata kana ala kitaban ma ko tay derda be julde ro ha men kan resa bitine sababu no famdi par godo ata julugo malabo jutay ka julete derda be godo fere ha jahangal ni ori ada be jube chefer wa ya internet jula kai kai en dilla julde mo dadi julo malabo kai kai en ka kurme woni dikka en satisfaza be en gudina dina men ta en dara en jula en kai no en do chede wa yiri riska bana mabbe en ni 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 azance difere dara ta jula ko wadi ko be di batu usrunal hayata dunya be sufti ngena dunya be ba dunya bo sa dina mabbe yibba be dara ta julbe tatu nayo ko adana goddo goto andi o julo nder mota o julo do hakke ma ko na dara o julo jerabe hamin iyam jimen di binama en di bini dinamen be ko emen en fara dinamen e dadide ko mari en jardi de julde no ala dadide tamen jerabe ta ay goddo mawnay dinama ko andu to mawnay umroji jawmira subhanahu wa taala o am o mawnay umroji annabi ji muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahu musal al rayne annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul la zalu qawmun yata'akharuna hatta yu'akhirahumullah zada ahmad yawm al-qiyama himbe seyda be sabbita wargo julurde ha alla sabbita be yande dergal ahmad beddi yande dergal wato kan ko tumbo sakina wargo julurde yande dergal bo on dum parmi les derniers onata hana su gwadde ma on parmi les derniers ha hite goma parmi les derniers subhanallah kala nawabi o yusu tafsira hadithe wolo yata'akharuna nisfufin awwal wato kan be ka be sabbita be batasa fuji arande ha alla mai sabbita be yande dergal Allah mai inna tabe dangal be bata mojire ma kuma pindire Allah ban sada daraja mabbe dangal Ibrahim ataymi yaquli za ra'aita rajula tahawan fi takbirati ula fakhsil yadaka min Ibrahim ataymi o yito ay godon falata habbirango anda arande wada ma julo tun kakko be danan mo loto jude ma ha makko andu to wala dina andu to o dardi de dume ko la dardi tat o ka wala dina derda be jube to ni ni dede ko en wolbi do pat to holla men en yawa lawla en wara julo tinan setinago ko bura sa sembe di goyande me banda may ne jumbare ngam annabi sallallahu alaihi wasallam wi be wara wakati pat banda may yande de yande jumbare annabi sallallahu alaihi wasallam so ni be wara nana zikri nana khutba kay to di manara khutba daga ta ko watasba daga ta ko janga qur'an daga ta ko awon wana goddo daga ta ko wada ko dum medum sina a hetta na imam ko wiata bani islam abi hatta to goddo fere hetta imam do fitira telephone mako ay mo je utu fuwana ko wadi aybe Allahu ya lazina amanu idza nudiya li salati min yawmi jumati fasabu ila zikrillahi wa zaru bay ya onu nudin bi Allah toni be jomuna be seti yende jumbare seti nango jumbare yawde lawla dille dume jumbare mai acce so guji mon don furanta mo to lata ko do andi kam annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul man ikhsala ma jumati ghusla janaba summa rafi
sun fakana ma qarraba badana wa marra fi zati saniya fakana ma qarraba baqara wa marra fi zati salisa fakana ma qarana kafshan akran wa marra fi zati rabia fakana ma qarraba dajaja wa marra fi zati khamisa fakana ma qarraba bayda fa ja kharaja al-imam hadrat al-malaikatu yastami'una adh-dhikr wa fi riwaya idha kana mujumati kana ala babi kulli min babi masjid al-malaika yaktubuna al-awwal fal-awwal fa jalasa al-imam tawassufa wa ja'a yastami'una adh-dhikr Annabi sallallahu alaihi wasallam to goddo yibi yande jumbaare ngiyom janaba o wari bo erjo arandejo ba o heban barjari ba to kingelo ba barjari e to wari ha wakati dida bobo bana to hokki sadaka nagge e to wari ha lerto sababo bana to hokki barjari jawdiri mbondi to wari ha ernebo bana to hokki sadaka gertogal e to wari ha lerjo bobo bana to hokki yerale to nini imam wari malaika en kam window be moy premier moy dernier moy no kam be tagal ereji mabbe kambe wi arabe hetta dum en khubbaaji annabi sallallahu alaihi wasallam hadis fere wi ti ande jumbare latti kala dammugal julude pat allah wada malaika bindo be na tamma dammugal gotal tan dammude pat allah wada malaika dum inda moy wari ata go le fere o meleka go le binda mo de dum en warbe ande jumbare waro be law tumba go warda be imam malla bona non o heba tam bar jari ngelo ba o heba tam bar jari nagge o heba ta atalakaju awala ko amari law bo bar jari bani mo janama saba na nabi sallallahu alaihi wasallam kam kambe haajan do ko mo jibe buran be ambar jado be da bura be kambe ya nabi zaba du suri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa tasadduna bi fudul yawalihim be ya nabi jo timbe jole be jidi jime barjali pat min jude be min sum de be mabbe amma be wada sadaka min wadata wala ko min mari annabi jo be subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wa la hawla wala quwwata illa billah be be ima jomte ne gobo hefti ka jogo dara be te ya nabi sallallahu alaihi wasallam kambe do haajo tirata go do bura be an akhirah Imam Nawawi wiya oro himbe de solna himbe dawa lawlaw ya jumbare daraje himbe ha jumbare do daraje war goma don fodde kude ma don godon mo wala mo winda ma hadereji malaika en o yadir jumbare ndasa daga ko hebi mi diya mo barkama mo hebay non bo mi diya mo an bo tasku jumbaji garoje tatani andoni jumbare be vinday ma der dume der be angres si wari jumbare ngam hadu ma haulla ma himbe fotata la do mo wari arande foti be dernier jona daga yirani o bokki gelo ba gerani sota nagge kam so na gerani kulli ma de effort ma jawali do banni ma labore compensate mbar jari ma do de ku gal mangal ahuwi derda be goddo jurumno masin mo windanta ke de wara o be sadaka ha sabere to ar wara sadaka mi man gelo ba do wala jamu jala kurata ba hala akhira gelo ba be borte merje mo kata kala zemi pat 2 million kala lo pat 2 million do mari bena ani man be koli ayo ani bo wona der himbe waro be sadaka tilimbe nagge bo banni mai der nabe bidotul allah wa azza wa inna yakiji min wala me himbe darji do be ko allah darji ni falo be dinamum nana woni fanga hutinira tabiya minani kaza minani ngami hutinira ngami yete be fere allah handu ten allah darji din men allah wadin en darji ko allah ma darji din allah ma darji din amen Allah wali me do nafsu ji men itamirare ha men ngay tokkadina men labka barakallahu li walakum fil qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa zikril hakim aqulu ma tasma'una astaghfirullaha azim li walakum wa li sari muslimin kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim Alhamdulillahi rabbil alamin allazi amarana bil istijabati lahu wa li rasuli sallallahu alaihi wasallam wal aqibatu lil muttaqin wa ashhadu an la ilaha illallahu wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa arba'i lam yajini wa sallama tasliman katira dirabati allah wa azza umri min injabana annabi jumaku muhammad sallallahu alaihi wasallam to umri min hude injabana allama to dabbiti min hude do injaba wi minnani min jabi minnani allama wi min wara jumbare law min waran annabi jumaka e barjari wargo jumbare law do min waran innana in gay hutida na wi minnani wala kon sanjata ngena men watam boddo wodani hulobe allah azza wa jalla ragare boddo duniya be lakhira wodani hulobe allah en sodi wala jete be ko ngasina allah azza wa jalla ko to wala kawta be en sodi annabi ji mako muhammad sallallahu alaihi wasallam mujjal mako dunala mako allah sallallahu alaihi wasallam muhammad barkini do mako e do adu mako sahabo mako tokki bidal mako be do mbode nga hande daga derdabe mi do smitina hore am be mo pa en joga qur'an to allah wali ya qur'an ya allazina amaru wa inna allama yawul wali imma allama umra min hunde ko nafata men duniya men be lakhira men wala mallabo allah ma hada min hunde ko torata min duniya be lakhira min en deta hunde mai en jogita qur'an en jogita sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ko fasira qur'an wangina wodina e rewi allah banano acciri dina mai en joga dedino annabi ju acciri dina mai yende mai tarka yuta rewi sai allah en tora allah bo tabi se min do sunna mako
Allah tabi tami do Qur'an e do sunna nabi de Muhammad sallallahu alaihi wasallam hay fotta be jawmira men do bani jerabe en dum jago saadu an nabi de Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah umbe go saadu an nabi de Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi allazina man sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid warda Allahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa anna ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma arzuqna ikhlasa fi aqwalina wa amalina waj'al a'malana khalisatan li wajhik sawaban ala sunnati rasulika sallallahu alayhi wa sallam Allahumma arzuqna sa'adatan fid darain وجل من المعاصي ومخالفه الدين يا رب العالمين اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا خالصا وارزقنا خشيتك في السر والعلانيه يا رب العالمين اللهم احفظنا بحفظك واكلنا بعنايتك ورعايتك اللهم اهدنا بتاييدك وعلمنا دينك وسنه نبيك صلى الله عليه وسلم اللهم وفق المسلمين جميعا الى الدوله السالكه الى الدين القويم يا رب العالمين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك يا رب العالمين اللهم انا نسالك رجلا من الغافلين اللهم انا نعوذ بك من الاذى والكسل والجبن والبخل والهرم ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال ونعوذ بك اللهم من كل لا يرضى ومن لا ينفع اللهم اعز الاسلام والمسلمين في كل مكان واذل الشرك والمشركين في كل مكان اللهم دمر اعداءك اعداء الدين اللهم دمر اعداءك اعداء الدين في كل مكان اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم فرج هم المسلمين اللهم فرج هم المؤمنين من المسلمين ونفس كروبهم واقض الدين عنهم واشفي مرضاهم يا رب العالمين اللهم انصر دينك وكتابك وسنه نبيك صلى الله عليه وسلم اللهم احفظ هذه الامه دينها وقنا شر اعدائها وايقظ القلوب من الغفله اما يراد بنا اللهم اذكر قلوبنا اما يراد بنا يا رب العالمين انك جواد كريم اللهم فينا لما تحب وترضى من الاقوال والاعمال يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام اللهم ارزقنا الانابه والاخبات اليك اللهم ارزقنا الانابه والاخبات اليك وعلى وستدر والاستكانه بين يديك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام وفينا لتاتك التي ترجيك عنا وجلنا معاصيك وسدنا كل طريق وصل اليها ويرغب فيها يا رب العالمين اللهم اجعلنا من اوليائك المقربين اركع السجود الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم اجعلنا من اوليائك واهل محبتك وطاعتك اللهم اجعلنا من اوليائك المقربين اركع السجود الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم اجب دعانا وحقق رجاءنا يا رب العالمين ربنا فلي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اجب دعانا وحقق رجاءنا ولا تردنا خائبين ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون واقم الصلاه